musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaliri buuɗalirmede fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo nasande 15 siilo hitande ujunnaje 26 ɓatake men fahati koye wasiye cellal ɓalli. alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Moni papɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwa min duwanimama. En jetti Allah rahman, alhamdulillah. Kala alhamisa yewtere men buuɗalirmede ene heewi nayade cellal ɓalli, wasiya cellal ɓalli. Enen doctoragal meɗen haadi koye wasiyade yimɓe e koye men e rentade rende cellal ngal Allah rokki en, rende ƴiƴam ɗam Allah rokki en, rende terɗe ɗe Allah waɗi e men gila to gite, ñiiƴe, noppi e geɗe keddiɗe kala. Ko heddi ko so ñawu ari ko yaade to docteur, kono kadi docteur safrata ko an haalata ko wonema no wayi. ƴeewa sen jogii leɗɗe bawɗe yaade e ma loowa e ma. Neɗɗo ko an foti andude ko dafeɗa, ko an foti andude ko ñamata, an foti andude ko jarata, an foti andude ko musanma, an foti andude no musirtuma, an foti andude nde hemma eno heɓɓirma tan a walli cafromo walla ni a walli hoore ma. ɗum ɗon ko hunde jarnde accu hakkille no feewi, ko hunde te neɗɗo foti wattude hen hakkille mum no feewi. Non wi nen Hajja Binta de min calminima ko moƴƴi Mamum Almuɓe. Alhamdulillah, musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe fedde yumma almuɓe ne tintina on inchallah so haaji Allah rahmanu ñande 23 ndu lewru so Allah jaɓima ɓe garɗon ɗo Kaheyɗi ɗo. aɓe gonda e musidɗo mabɓe guiɗo mabɓe sehil mabɓe Sar Abdoullahi Sarr, ko noonne kadi musidɗo mon sehil mon guiɗo mon Ghali Abouba iwata koton Nouakchott. So Allah jaɓi noon ma en jaa ha to galle ceerno Alhaji
Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley Ba ɗon ɗo kay heyɗi ɗo ma en mbaw juurademo e teddinirdemo jaɓɓal men faade toon to Lukseyba gorgol enen e sete yumma almuɓe so haaji Allah rahmanu ma en mbaw yindirde toon goto e terɗe yumma almuɓe kono kadi baajotoɗo e catal fedde yumma almuɓe woni ceerno Ibrahima Saydou Kane e dendagal khalifaɓe tawi tawi toon foof inchallah ñande nogas e nayi ma en jooɗodo e imam ceerno Yahya Dia to Mbahe e imam ceerno Mamma Sy ɗon ɗo Mbahe ɗo kono kadi woni jippuni men koto galle docteur Ahmadou Guissé kañum nene jiya e jaalal mangal jaggal mangal taw kadi ko fedde yumma almuɓe alhamdulillah so tawi noon ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ne jogui bismago ngo bisma ɗo cuuɗi meɗen Barkewi taw kadi koye piilungal monsieur Mamadou Dia ɓuurandirede gañaɗo Boubou Abdoul keptinaɗo e nder windere nde keptinaɗo e Afrique keptinaɗo e Sénégal jaalal mangal mo ganduɗa kam wonno directeur général hakkunde banque mondial e leyɗele Afrique o liggodima e président Léopold Sédar Senghor kadi o liggodima e président Abdou Diouf omo jeeya e yimɓe darnuɓe catal HLM e nder leydi Sénégal e rokkude diƴƴe kewɗe yo gay nokkuji e nder Afrique e ñoltude ñoolaɓe taw kadi koye jaalal muɗum wonde ɗum koolaɗo kuuɓal hakkunde Afrique kame banque mondial ngal piilungal noon waɗata ko ñande 19 nduɗo lewru so haaji jomiraɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen Barkewi mamin mbaw yaade ha toon to waali so haaji Allah rahmanu fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr ɗon ɗo cuuɗi meɗen Semme ñeñɓe Semme fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr taw ko ñeñɓe Semme so haaji Allah rahmanu ma en ñalde mabɓe ñalande timmude ñalande yonde so haaji Allah rahmanu ɗon ɗo cuuɗi men Semme ɗum wonata ko ñande 22 nduɗo henna lewru ndu gonɗen janvier so Allahu lamɗo jaaɓi woni alhamisa hande so arti so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon eɗen calmina dendagal fedde ñeñɓe Semme eɗen calmina dendagal ñeñɓe Semme kala eɗen calmina semmenaɓe kala e musidɓe ɓe ganduɗen ɗon eɓe jokkodirɗen guilay almudagal eɓe gandodirɗen guila to Gabo to woni hen ɓe majjuɗen tongoɗe mumen eɗen calminaɓe kamɓe foof eɗen juuroɓe alhamdulillah ko yidde tan nde tawno mbiɗen kala ko jeeɗi aduna ko gilli yidde woni kala neɗɗo so tawi Allah waɗima jiɗowo Allah waɗima kadi bawɗo yidde Allah lombi yidde e ɓernde ma lombi e yidde e ɓerɗe a sellat a hisat a alɗat saabu holɗum ko yidde alɗinta neɗɗo ko yidde sellinta neɗɗo ko yidde wonata yurmede ha Allah jippina yurmede e dow yiɓɓe ɓe kalɗo jiiɗa galle kewɗo gañgu dog on galle kala jiiɗa yimɓe resodirɓe tan ñande kala ko doko ñande kala ko gañgu ñande ko ƴettoje dogɓe kala ne jiiɗa jiiruɓe ma baaba ko tikke e gañgu bongu woni ɗon rento kalɗo gañgu woni iblis nan ɗon kalɗo gañgu woni seyɗani nan ɗon kalɗo gañgu woni wara hoore nan ɗon kalɗo gañgu woni dabare jaltat ɗon kalɗo gañgu woni ko boni fewjete ɗon kono kalɗo yidde woni jaam fewjete ɗon moƴƴere fewjete ɗon dañal heɓete ɗon haala belka heɓete ɗon yurmede heɓete ɗon cellal heɓete ɗon yaajede heɓete ɗon moƴƴere heɓete ɗon pop heɓete ɗon alhamdulillah Allah wasiyi en ko en jiɗodir nelaɗo min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi en ko hay goto min wawa gonɗinde Allah taw yiɗani goɗɗo o hono ma goɗɗo o hono no jiɗirɗa hoore ma ni fulɓe noon mbiya konngol gotol yiɗande hoore mum wona añande bamum wona añande bandum ala ko jiɗanɗa hoore ma ko yiɗan ɗum bande ha wela ha ɓurani ko jiɗanɗa hoore ma ko ɗum woni wasde wonde ɗawowo gonga Ahmadou Gatamare Ba a jarama calminima tinnoɗen e yidde tinnoɗen e yiɗodirde tinnoɗen e korsa woto cuuɗen yidde sa yiɗi neɗɗo haalan ɗum sa yiɗi neɗɗo kadi foof yo jarane anne kadi jiɗaɗo annene jarane foof e makko ndew noon yidde lawol no jogui ko yidde mum so woofi tan natti wonde yidde wonti seyɗani walla wonti gueɗe goɗɗe yo Allah won ballo ya rahman ya rahim
bandamen cellal ɓalli afo cellal ko laaɓal afo cellal ko laaɓal afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal laaɓal noon ko an giwa e ngamelo teddina laaɓal gusta farkude suudu ma cuuray ha heewa ngam sikkude ko ɗum woni laaɓal woni ɓe cikkata ko lumiére joɗɗo e cuuray kewɗo woni laaɓal suudu ala suudu woto heew tekke kala tekkere sowɗum ha laaɓa ko tunwi ko cowa ha laaɓa ƴeewa nokku mum mbaɗa ɗum ɗon ko laaɓi ko cowa ha laaɓa pewna ha feewa leema ɗum mbaɗa banggue jangguinira noon sukaɓe maɓe kala wutte mo ɓorniɗa yiihi a arti emo warñi wanmo boowal ha nangue fiya e makko cowamo hawo moƴƴa piɗɗamo mbaɗamo e place makko paɗe jogui ko lawol mum paɗe jogui koto watte wona tan ɗo keɓɗa fof ɓorta paɗo tan garɗo fof ne yaɓɓa ene firguitoga ne tatoga ɗum fof wona e yontede jeeya a yiyat ɗo tan neɗɗo ne ñanti tan ne wayno sa mbi kaari ko andi ko jontaɗo koye ka so ɓorti paɗe makko goye ko to goye ko ga hay somo yiilo paɗe ma wulla e galle holto paɗam ngoni ɗum wona yontede neɗɗo ko ma waɗa organisé neɗɗo ko ma wona ordonné wasa wonde désordonné neɗɗo ko ma wona joguiɗo juɓɓudi programme wasa wonde neɗɗo tan mo ganduɗa sama fu beddaɗa to faɗo ngo e faye to kala nde pinɗa e galle ko ma gulla hoto paɗam ngoni on jeyani paɗam holto paɗam ngoni sa ɓorti paɗe ma to poɗɗa wadde ɗo a yiyat paɗe ma a yaha tan potta e silibel neɗɗo e galle potta to e paɗel neɗɗo ga potta to e kilotel neɗɗo ga potta go e kuus potta subha galle wone galleji ceer woni yimɓe weli tan ko tongude tan dufamaɓe ndiyam ɓuɓɗam piyaɓe hana e muta surtout joƴƴinoɓe kuus gara e galle tawa kuus ni joñaɗa a itti kuus ɓiye so ɓiye nelɗa e ittu so goɗɗo nelɗa e ittu kuus sa itti tan haɗa ɗum ha tiiɗa kaɓɓa ha tiiɗa mbaɗa e mbuus joñoya to foti joñede to ɓiye woto leelo jamma taw paɗi mum a rendinani ndendina paɗon mum jangguina ɗum to foti joƴƴinde paɗon muɗum ɗum woni jangguina jomum civilisation jangguina jomum jogade juɓɓudi wandi fayida wona debbo fewnata gorko wona gorko fewnata debbo ala neɗɗo fof yo ƴeew fewnude hoore mum heddi ko sen kawri moni kala min ko kalami ɗo ko kalami ɗo ko kalami fof ne keɗo min mboɗo yiide joom suuda meeɗa sowde wuttam min tan sohata wuttam somi ɓorti wuttam so tawi ko barñuɗo mi acci hawo sojji min sowanta hooram so tawi o warñani ko min sowata almuwaram ko min fewnata min fewnatama ha feewa woli sam min fewnata ha feewa so wona taw joomum woppu ha gayni paasi leemi kono ko min fewnanta hooram mi meeɗa jabde min wuttam wona to walla faɗam wona ga walla kilutel wona ga walla kawasal wonta mi jaɓata ɗum kala ko gittumi mboɗo jogui to pawanmi ɗum tagi somi sohli to mbaɗanto tawanmi hebde galle namdo noon jiyaɗo ɗo kaka mon jiyaɗo naggam ka a anda ɗo pawɗa tan neɗɗo ma anda ɗo fawi gueɗe mum gueɗel ma foof ganda to pawɗa pewna ɗum ha feewa so tawi a sohli tan sa dogani ɗon tawa ɗon sa sohli tawa ɗon neɗɗo kañum jangguinta hoore mum juɓɓudi moƴƴiri leeso ma sa gorko yo sa debbo yo célibataire yo desaɗo leeso kala nde gummiɗa fewnu min kalde lelimi leeso cakkitimi leeso gummi mi fewnango mi fewnango hango feewa mi wertango hango feewa mi fewnango hango feewa mi fewna jeganaji a feewa mi fewna fa feewa ha wayno jaam ɗum ko kala nde gummimi leeso gañmi foof min ko yiide tan naata e suud tawa leeso waɗi yimɓe so pini mbawi ñallirde leeso ñalda noon guila subaka ha midi taw fewnaka leeso way kono mani ayno mbaɗa ni kala ko Allah tagui ko noon way kala ko Allah tagui ene jogui wonki darab ene jogui wonki wutte ene jogui wonki faɗo ene jogui wonki hay kas mo jarta omo jogui wonki saabu omo gasa omo attinde o teɓɓita on sama téléphone ne jogui wonki ay no gasirta ni ko ɗon ɗum gasirta no mayirta ni ko ɗon ɗum mayirta darab ne yaha ha maaya natta jogademo mbiya mbo joguinoɗo darab kolla photoji ma mbiya o ko darabam wonno o ko kaari aduna o maayi a natti jogademo a anda fof ɗo woni aduna he o maayi neɗɗo no gasirta ni ko noon gueɗe ɗe joguiɗa ɗe gasirta firti kono toppitorɗa hoore ma ne toppitora noon gueɗan kono fof timmi gueɗel fof waɗɗum e place mum ha moƴƴa ɗum woni
gona neɗɗo ciwlisto laaɓɗo jogiiɗo juɓɓudi programme suka ma so jiiri noon tan alay sago kamen a fewnitatɓe ha feewa surtout paɗe faɗo fof ɓuri yawde helde neɗɗo ɓuri yawde ganje neɗɗo ɓorta faɗo e demal suudu so tawi neɗɗo ne yaha so firguiti hen maggo tan ko leydi o fayi faɗo jogii koto fawete sa ɓorti paɗe ma jagguɗo pawɗa yo dañɗo pawɗa paɗe ma taw ni hay koyɗe jaɓata ko yimɓe jaɓata dow paɗe ma way kono yaɓɓudema an ni way kono lelɗade yaɓɓani kala neɗɗo jaɓowo paɗe mum jaɓɓe neɗɗo ara yaɓɓa paɗe ma ɓenna goɗɗo ari paɗe ma way kono yaɓɓudema ni saabu faɗo ko hunde mawde e neɗɗo faɗo ko symbole sabu faɗo waye neɗɗo kono drapeau ni yeddi ɗum jehon to banggue koyɗi ko fate paɗe so dottima to banggue koyɗi fade paɗe ma andu holno teddidirta paɗe ma holno nanguirta paɗe ma holno pasnortoɗa paɗe maɗa ma andu faɗo ma ɓurma daraja saabu holɗum won leyɗele ɗe garata oɗon gandi kalami ko en Afrique centrale ko ñantiɗa ko pop saɗa haalde jomum laata ko faɗo ngo so ngo waɗi valeur tan jomum teddinte kono enen ganji ha neɗɗo ñantoɗo mbase jaraw naggam sa yi paɗe ɗe taw paɗe mbaɗaka barke ko purɗi ɓoli soccata watta assurance wondaka ni ñanto ha yoɗa kono ala paɗe fiyeɗo hen no wutti mbase jaraw 50 ujunere taw ala hay faɗo jaraw ujunnaje sappo ko faɗo woni valeur faɗo ko valeur mawɗo ɗo jiiɗa ɗo faɗo ko ma teddina faɗo nde faɗo teddinma faɗo ene jiya e tindinta yimɓe ka bawɗo ñantade wawde ñantade wona wutti wawde ñantade koye faɗo fawi way kono laaɓal neɗɗo ni laaɓal neɗɗo holto fawi koye segene mum saɗa yiɗi andu neɗɗo ko laaɓɗo tigui rigui ƴeew ceguineji makko laaɓal neɗɗo tigui rigui saɗi andu ko laaɓɗo tigui rigui ƴeew ceguineji makko sa yi ceguineji ɗi tan aɗa andi ko laaɓɗo wonmo jirta ceguineji neɗɗo aɗa andi o laaɓani o wonno jirta paɗe neɗɗo aɗa andi o wawa ñantade ko ñanti wutte joɗɗo ko foof laarete ko paɗe ɗe ko laaɓi ko foof laarete ko ceguineji ɗi laaɓal neɗɗo andete koye ceguineji mum ñantugal neɗɗo tigui rigui andete koye paɗe mum wona wutte o kono enen ko wutte o sa laari paɗe ɗe tawa kode zéro enen ko puudaro e fewnude waare nde e gueɗe ɗe sa laari ceguineji ɗi tawa kode zéro civilisation ma tinnoɗen hen no moƴƴi Allah walla en ko hunde jarde wattude hakkille no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa gueɗal gongal ngal jiɗen ɓennude hen neɗɗo saɗa yaha tarode aɗa foti rentade no fewi wona hay tarode tan hande duuɓi 50 hay soko duuɓi 50 hande fayi dow mi haalani noon duuɓi 60 fayi dow neɗɗo ne foti rentade yande eɗen keɓa ɗo hen ɓatukuji kewɗi taw ko yimɓe yanɓe taroɗe woni asale ɗe pokkiti walla joomum daña ceekol e nder buhe mum walla daña ceekol e nder korle mum to ƴeeɗe gona to joomum hankadi ronka sellude so tawi joomum yeehi hôpital waɗi radio refo yiyama wonno enen hande eɗen kuuli ko fate opération eɗen kuuli hande sekede eɗen kuuli oppirede hande so wiyama joomum ko oppirteɗo tan c'est fini ɓernde ma bonat joni holko bonnata ɓernde ma ko yimɓeɓe he a dañi bone kaari oppitima wofɗi kaari oppirima maayi kaari oppirima koyngal boni annene kula pellita dasade aɗa daso fissirgoɗo ndero no ɓeydo mawnude aɗa daso ndero no ɓeydo sekade aɗa daso aɗa biisa ngal musalla ne ɓeydo ayi ɓe mbinoma to henna sa renati de paɗa koye woflude ni gane de paɗa koye woflude saabu nde dabbude ari foof a tinat a tampat saɗa ummo ko bone saɗa jooɗo ko bone saɗa yaha ko bone sa yi ha ɓooyi cikkata ka yettata ko to paɗa
neɗɗo yo rento woni joɓɓi surtout hande ko jolnuɗen ko to banggue karoje e taroɗɗe karoje e cuuɗi karoje e peroŋaji boowal karoje tene enen gona yimɓe rentiɓe deɓele ndiyam ɓoɗon galas ɗum ga naggam paɗe naggam ko mbimi ko kala nde pergiɗa janɗa dañi probléme en gona yimɓe rentiɓe te hande ken jolɓe kesamago ngu ganduɗa hande nana halka yumiraɓe men e babiraɓe men e mawɓe men pop tene karo kala nde janɗa ena heelata kena gallata wonɗo kelata han kadi c'est fini riddude neɗɗo sa yani joni kela riddude mbaalu mbeewa riddude hunde riddude gertugal sa rena joni daña hen ko feeɓani neɗɗo wonɗo yettoro yo rento kadi saɗa hodde neɗɗo so yeehi tarde o ɓooyi toon seeɗa watte makko hakkille no feewi tenti noon so tawi omo jambita ko wayno woni hande e rafiji ɗi ganduɗa ko wayno tension en diabète en ko wayno cardiaque en ko wayno jaaɗo ɓandu en ko wayno manque softude en kala ɗo yaaha watte makko hakkille so ɓooyi tarde seeɗa tan tawmo toon on waytaw ko janɗo yande nde wona tan goɗɗum neɗɗo ne yana taw ko yiilede o yana saabude ne heewa tarɗa jana aɗa naata tarde joɗɗa tan jana toon hewɓe ne tawi ene maayi tarude oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe ene tawi ene maayi tarude minen min dañi ɗum ko ɓooyani ko to galle amen ɗo caggal jaltugol aduna miñamo ko yontere tan fawi en walla ko balɗe seeɗa tan balɗe 4 tan pawi en suka goto no wonno galle amen ɗo ko almudo galle arno kadi ko liggade fini subaka salmini baba gayni wi becce mum ne Moussa seeɗa fayi tarode ɓuftoyade ko toon saami o ɓoyi toon seeɗa noon baba teski noon o guilo naata o yaltani noddi miñam goɗɗo yo ƴeewa on dari tawi on waɗa gatorleje kawniɗe ɗon e ɗon ɓe dondimo ɓe nayi mo dispensaire ɓe yettoto taw taƴi welede Allah e makko ɗo kadi ene jiya e neɗɗo garowo e ma yimɓe jogui rafiji de won jogui yimɓe ne jogui rafiji ko kar ƴakkoye ɓerɗe wonata ɓerɗe darata ɓerɗe musata hande a yiyat tan neɗɗo are tan jippo ma wonɗon ne dawane artane liggo kono noon ne moƴƴi o andinma rafiji makko o andinma koreji makko jogoɗa numéro téléphone koreji makko jiya carte makko d'identité mbaɗa photocopie carte makko d'identité jogoɗa kartal makko d'identité ngal mbaɗɗa photocopie ngal jokkodira e koreji makko jokkodira e ma jogoɗa numéro uji men téléphone aji ɓe jogo numéro ma téléphone saabu aduna o deeƴani on wawi mayrude mon ɗon probléme wawi hebde mo ɗon heddoɗo jiilo koreji makko walla jaggon foroje makko mbaɗen réseaux sociaux wode ko ɗo wonno ɗi dumunnaji foof min ganda koreji makko ɗum ɗo kadi ko manquement de responsabilité enen neɗɗo kala garɗo e ma ene jippiɗo ma ɗo foti ko tuufejo fiyata foti ko maçon foti ko fittiram golle foti ko gaynako waɗata kala ko wawi wadde wa are maɗa wimo to carte ma d'identité ngoni ɓayde a wawi riwdemo hankkadi neɗɗo riwata neɗɗo ya waɗe photo carte d'identité walla addu numéro koreji ma mi haalda e mabɓe ɓe kalanma rafi mo jogui saabu yimɓe hande kewi rafiji saabu hande won garowo e maɗa o mayema o rokkuma probléme par ce que wawi wiyede ko an sumtimo walla ko won ko mbaɗɗonmo walla won goɗɗum aduna hande deeƴani aduna sirani fo kala kene waɗi ɓe gartina hakkillaji no feewi hande eɗen keewi yimɓe aroɓe tan naata e wuuro tan jooɗo jaaɓo e mbaɗa ɗon dibiteri walla mbaɗon tabel walla gona yirlade walla mbatta aynude ɗon walla mbatta waɗi ɗon goɗɗum calo hay innitaɗo ɗo jeeya on wona neɗɗo jalniɗo neɗɗo belɗo ƴiyam calminowo tan jiiɗenmo walla wona garowo jama e juma tan jiiɗenmo tan jokkodire makko omo ara e galleji ma omo ñaama omo jalda men omo joftoya suudu makko haydara ko ganduɗen makko ɓen ne goode guure he aɓe goode galleji he ɓen ne goode galleji ha heewi banda men ɓen fof noon wat feere ganda koreji mum ganda to jeeya jokkodira e koreji mum mbiya ahan ɓiyon de nanɗo henna kala ko wadde toon omon ɗo hen
min jinnon ko andude ɓaydomo ɗo so wonko heftimo kam min gandina mon walla gandon holko waɗi mo ɗon sabu eɗen gandi hannde won diddeteɗo banggue goɗɗo ene yiiye dorog walla waɗi gueɗe goɗɗe ara moltoga change ga inde mum wanaga wattaga suka belɗo ƴiƴam baɗowo ata e galle pijowo e galle jalowo e galle nelteɗo e galle taw ene andi ko jeeyi sababu moƴƴere mum beele ene duumoɗo beele ene ɓooya e wuuro he sabu wonko waɗi ko change ude inde makko ko cuuɗiɗo o sali haalde koreji makko ɓen fani wayi ma yaharan hande Allah tama fittandu joomum poten ɗum piyen réseaux sociaux o de maayi min ganda koreji mum wonde welno wadde noon ko wona taw maayi ɗeɗe gueɗe kala fawi koye juɓɓudi gurdam galle fawi koye juɓɓudi gurdam neɗɗo o tenti noon yimɓe hannde yahoɓe hewɓe ko yahoɓe ene jogui rafiji kadi mi andini moon hannde tuberculose ene wayno leydi e nder rendo men on nani laamu leydi Sénégal haali ɗum to cetal banggue tappitiɓe on fannu jeyanɗo tan ɗojjowo ɗojja tan ha daroye leydi kak o yaray poti ndiyam ɓiya ara yaray poti ndiyam gara jara hen goɗɗo ara yara hen won ɗojjoji nani nder men won cooɓe nani nder rendo men wona haydara ko raaɓo tan cooɓe oɗon gandi won cooɓe kunuɗe ñawoje sara to pallale ɗe gonata to ko toon ñawata ñawa saha taƴa o yaray kasataye wona nefdemo de ala ko rentade annen wata hebde on rafi koko raɓata neɗɗo nefata neɗɗo rentoto neɗɗo nefata neɗɗo rentoto rentade ɓuri safrade sabu so tawi rafi feeñi ɗo rafi feeñi ɗo o rafi o ko daaɓo ene harman mon yaade hajjoyde suudu Allah ndu woton rafnuɓe omɓe toon ɓe hay juma yahata oto ya juma dokka yimɓe rafi gadda bone ɗum fof ne haɗa ko l'islam haɗi noon foti ko rentede ko l'islam haɗi foti ko rentede gueɗe kewɗe ɗe mbaɗa nder rendo men l'islam ne haɗi en ɗum diine ne haɗi en ɗum Allah ne haɗi en ko wayno ɗo joni won waktuji tati no gooti arde neɗɗo ɗi Allah ne haɗi en ɗum caggal juulal gueeƴe yimɓe juuli gueeƴe gayni kirtima holko jahata yimɓe ɗo Allah ne haɗi ɗo mbiɗa ko an gorko e an debbo ɓattodire jewtide so won caɗele gonnoɗon guitte so won rafi gonnoɗon woni ɗum ɗo hen pewnite mbaɗe réparé son juuli salat on gayni ɗo kadi gorko hata neɗɗo goɗɗo poftaɗe ɗon seeɗa ene haɗa so yimɓe gottima gayni natti woto jeehe yimɓe kono enen ko ɗi waktuji ɓurɗen wawde yewtude yimɓe wona te ɗi waktuji ko waktuji Allah rokki neɗɗo yo foftodo e joom suudu mum foftodo e ɓesgu mum seeɗa wona jindira e joom suudu ma jewti ɗon seeɗa wasata taw won caɗele gonnoɗon guitton walla taw jiɗɗon yiw walla on projet mo jiɗɗon wadde walla on goɗɗum dokkodiron miijo hay soko 30 minutes kono enen ko ɗin waktuji ɓurɗen wawde yaade e hakkude men ten ken haɗaɓe ɗum Allah haɗi en tagɗo en ɗo ɗum tagi noon wone gueɗe ko maɗe mbaɗe réparé ma fewnite e rendo men no fewi Allah subhanahu wa taala walla en surtout aroɓe e galleji ɓe ceer hewɓe ko rafiji ne kewi de waɗi en ko yanoɓe ne waɗi en koye seeɗaneji gondi ne waɗi en koye jinneji gondi ne waɗi hen ko rafiji goɗɗi ne waɗi hen kadi alhamdulillah haydara gondani ni foof ne hen kono foof noon andude nde ɓuuri ɓayde jomum woni koto maɗo walla woni koye wuuro mon woto ñalawma mum bonɗo arde tan goto fof daro huula caɗele mbaɗa goto fof tampa yimɓe fof tampa cinga hen oɗon gandi ko kalami ko ɗum heɓante ko haddi en ñalawmaji garde gueɗal gongal ngal jiɗɗen ɓeydude hen ko cuurayi en kaali fuɗɗode haala men wona cuurayi laɓɓinta suudu wona cuurayi urnata suudu sa fini uddit pallanteje ma pitta suudu ma feewa piɗɗa foof cowa mbaɗa gueɗel fof banggue pewnade ma feewa guddita suudu maɗa hendu naata normal ñooke e ɓayto humidité gonɗo e suudu fof yalta ha laaɓa saabu cuurayi ene wara oɗon gandi kalami ko wonɗo ɗum jeeyi sababu ɗeɗo balɗe e nder leydi Mauritanie o nani ɗum e jaayiɗen li foof eɗen duwono ɓesguji mabɓe eɗen duwono dangal ɓesguji babaɓe naɓe foof e wiide noon e wiide jayinde leydi Mauritanie correspondant Sahara Média a Zouairat koye ɓen tugniɗen
ene moƴƴi yimɓe ɓe ndento cuura ene moƴƴi ene moƴƴi yimɓe ndento ƴulɓe saɗa jogii debbo defowo omo jogii asma aha yo rento ƴulɓe ɗe yo rento cuurki ki hayso yontanemo ko ari sa wawa sodanemo gaz wat feere fof ƴeewa holno mbaɗanɗamo sabu asma yadata e cuurki asma moƴƴani e cuurki woni rewɓe ne ngoodi kala nde yontande maɓe ari nde ɓe jonta ɓe defi ɓe gayni on jama ɓe kirtoto mbala ko ɗojjude ha weeta ɓe becce ɗe mbala ko sigde ha weeta ɓenen moƴƴi ƴeewe galleji ɓe ƴeewne feere wonde jomum sodi ene jogii asma wawa defde yo heede goɗɗum yo ƴewɗo henna banggue goɗɗo wona taw wona defde nde galleji ɗi yimɓe fof potani tan wiide mbaɗa jontade naggam goto fof jo oɗo wawa heedde ɗo yo dañ ɗo henna taw ɗo henna ɗo mo moƴƴina wona ɗum nene wona sabu en jii almuɓe janggoɓe woni hen ne keedne tan e windude alluje capantati lowol ɓe dawa teenoya ɓe keeda e windude ɓe ƴogoya ɓe keeda e teenol ɓe kesoya ɓe keeda e fittude asma waɗaka barke asma ene wawi warde neɗɗo à tout moment on wawi lela tan o ɓennora o pikka crise asma sabu asma wonata koye nder ɓernde nanggata ko toon kala fofandu jomum tan jomum gasa kak automatiquement poussiére ne waɗa noon lati ne waɗa noon cuurayi ne waɗa noon gueɗe ke tenen ɗeɗe gueɗe ko gueɗe ɗe ɓurɗen hoddude ɗum ɗo fof noon ko rentinde cukalel ngel e rentanade cukalel ngel guilguel famɗi to banggue yaade maayo tan looto gayna loddo e comcum no min mbaɗatno ni no min mbaɗatno ni ndeysan min joguino sukaɓe am wonduɓe asma so mbaɗino min garti so jammari cikkata ko come ko ni tan waldata ha wiyata o majjani almuɓe no mbayi majjani ɓen so tawi min gari tan nomin goniri fof nomin nattita ndiyam mbiyata min looto ni ala ko wiccodiri diƴƴe tan hamin gonta ndiyam ɓolam min jalta hendu wifay ma ha coñci ma jooray ma tubba yooray ma wutti o yooray ma taw ganduɗa ko yoori ko fof yoori koye becce ma yoori koye keeci ma yoori koye ma ɗam ndiyam nattata e ma ɗo ne jiiɗa min fof aɗa maɓɓa kinene ƴori kinene cukki hay haalda wawa hewɓe hen daña ɗo asmaji waɗa asmaji kewɗi jiyatade ko ɗo keɓa aɗa jogui cukalel ma ɓinguel maɗa ne yara ndiyam tan ene yuppa e becce mum e ngolɗo ɓuuɓol walla hay sowona ɓuuɓol ne waɗi bifol rentin ɗum rento cukalel waɗi fragile koma rentene no fewi ceerno Allah subahana wa taala walla en ndentoɗen ɗi cuura yuji ndentoɗen poussiére uji ɗi no fewi ndentoɗen cuurkelɗe no fewi so tawi jomumen ko asthmatique en tan joom pikkat crise so pikki crise fofandu darata maaya mo ala asthme o ene wawi kañumne pikkude hen crise faɗɗo surtout saabu ɗo joni so tawi ƴulmere woni ɗo tan e barrade aɗa ammiri ɗo hen won ƴulmere nde ɓendani woni hen sono yaltina cuurki ne arta ma ɗeɓata ko mayide cuurki waɗa koye farkude ɗeɓata ko mayide gon donc tan foof walla jo eɗen kuɓɓiɗe duɗal tan cuurki arta e ma la ilaha illallah an fo a haɓat automatiquement kiba noon kin cuurki so tawi a kina e suudu ma a lelima a ɗanima ki roofima e kine ma ki sukkat kinde ki sukka becce ɗe automatiquement gona fettade cuurki waɗaka barke banda men ndentoɗen cuurayi o sa waɗi a gayni yaltu gudda ha suya ha saya ha laaɓa ha wiye ceer sa ari guddita ha cuurki yalta ha laaɓa heddo tan hendu ndu seeɗa hay ko fompete ko fof ne ɗiyo rento ko fompete suudu tan gudda tan sa naati farkuma nanga hoorema muusa wonduɓe ɗofti en wonduɓe yaafa en kono sinisiɗen minisiɗen ɓe fof daña tan caɗele kini ñalla sukkude jomum waala muusede hoore anda e hoore muɗum e gueɗe kala banda men ko gueɗe ɗe poɗɗen wallodirde ndentoɗen no moƴƴi Allah subahana taala walla en musidɓe tedduɓe eɗen kalano ɗo hen pomade goto affaire peɗeli hakkude koyɗe ɗi ko sekata ko e mycose aji e timsiji soko Allah omo yawrani ɗum kala jiɗɗo hen noon ne wawi jokkodirde tongodam nde so haaji Allah rahman 78 538 34 18 mami jokkodir moɗon inchallahu rabbi
e joomum onon e mbawon hebde ɓuuɓalla koyɗe moɗon so haaji Allah rahman. hanki alhamdulillah en beltima no feewi caggal nde oɗo debbo rokki men gurdam makko caktuɗen e yewtere hanki ko fate dewle. won korɗo Allah goto jogdino caɗele gorko mum. gorko o woni hankkadi ala ko heddi so wona ɓe jogadima caɗele kamɓene ɓe donki fewdirde. nde o heeɗi yewtere nde hanki kanko debbo o ha gasi o hésitani ni are ɓernde he tan ko yo yah yeeso gorko o dicco ɗon so kanko tooñi so gorko o tooñimo yo yaafomo yo yarlomo. o waɗi noon tan o wi gorko o woyi. gorko o nangue jungo makko umminimo ɓe jewti. o holli gorko o noon yewtere nde o heeɗi nde hanki jamma min jokkodiri min jewtidi min mabɓe. alhamdulillah amin jogdi ñalawma min poti yindirde so haaji Allah rahmanu. ɓe pododiri maɓe ƴeew feere fof wawde wurtude wawde wurtinde e wawde kadi toppitade dewgal mabɓe kala ko ene addanno lor adda tikke adda mette adda caɗele adda mettam ɓerndago goɗɗo maɓe mumtu ha laaɓa. gorko fodini ɗum debbo debbo fodini ɗum gorko. goto fof ma ya haaji mum ɓe toppito dewgal mabɓe. ɗum ne kadi bandaɓen onon heeɗiɓe mi renda ɗum e moɗon alhamdulillah. ko ɗum ɗo hen ene rokkami sembe ene rokkamin sembe wawde wadde ko watte ko. saabu so tawi aɗa waɗa yimɓe ene daña hen jaam aɗa yewta ene fewnita dewle ene fewnita galleji ene moƴƴitina ene sellina ɗum ɗo henna kadi ko yettude ɗum ɗo tan ɓurni min fof. min cohlani hen yoɓede min cohlani haydara so wona jarlitiɗo tan neldi hay ɗum ne kadi alhamdulillah min dewata less ñagade neɗɗo jiiɗa meeɗa wat min jaɓata ƴettude tonggode neɗɗo ndewa less ñaago neɗɗo subhanallah. so a tawi Allah jolni ɓernde ma noon ɓeɗo haaloɓe de vraiment mi weltimi waɗana ɓe alhamdulillah fa aleyka ɗum iwi koye ma yo Allah yoɓe moƴƴere. on surprise ni woni mo Allah yoɓata. so tawi jobdini hen min ɗamini jobdi amin koto Allah yo Allah yob. heeɗiɓe ɓenninoɓe ɓene so tawi jobdini hen yo Allah yob moni kala moƴƴere bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam. ko heddi ko ko fodde ɗum ɗo tan min yoni kam fof hoto Allah hokkam yiitade walla hokku amen ni saabu min e haali fof e goɗɗo komin neɗɗo goto. to Allah hokku amen yiitade koye amen e komin mbaɗata ko. annene kadi baɗowo baɗirowo saabu Allah hoto Allah rokke yiitade e ko baɗirta saabu Allah ko. kala neɗɗo baɗowo ene waɗira moƴƴere hoto Allah rokku ɗum yiitade ko waɗata ko. neɗɗo kala baɗo hunde yiito hen hoore mum a bonni gollal ma Allah jaɓata ɗum. aɗa waɗa hunde ta ɓoye jirɗa hen hoorema tan tina hen hoorema mawni kinoɗa hen hankkadi ƴellitoɗa hen ɓamtina hen hoorema mbiyaɗa ɓurna hen hoorema yimɓe foof Allah yiiɗa jonji Allah jippinma. sa yiiɗi yiide Allah yiiɗi dañde Allah kala kaɗa waɗa wat tan mbaɗira Allah ndeeƴa. woto jab jamais yiitade hoorema e ko mbaɗata ko. Allah rewni arsiki koye jungo ma aɗa ñammina yimɓe galle mon woto yiito ko an ñammintaɓe. sa yiitima tan a bonni doole ma hago wonti yengo. kala ko jiitiɗa a bonni doole ma a bonni golle ma a bonni fayida ma. neɗɗo kala kaɗa waɗa rento yiitade hen hoore maɗa. rento kadi fawde hoore ma e dow yimɓe ha cikka ko an ɓuuri ɓe ni ala rento ɗum koko rentete bandam. yo Allah rokku en noon rentade enen fof. so haaji Allah rahmanu inchallah ɗiɗo dumunnaji en keɓata aroyde e jewte men buuɗal yurmede ni min ni musidɗo meɗen haali mbaɗandi noon so Allah jaaɓi yontere faande nde ene gasa musidɗo men haalima aro e yewtere men buuɗal yurmede. so Allah jaaɓi so tawi ko banggue men ga hen ɗiɗo dumunnaji en dañata aroyde e jewte ɗe so haaji Allah rahmanu. ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe.